kala ko neɗɗo dañi ɓuri wonde haaju mum ko cellal nde tawno ko cellal woni afongalu. Kala ɗo waawi wuurede ko ɗon ñawete soko aade ñawrama ena hatojini e nokkuji cafrorɗi timmuɗi ɓattiɗi. Wi passer ala min ngala di passer min cafroto ko poolel jawɓe hay soko hoore ɓiye muus ma nawa ɗum poolel jawɓe sa heɓani ɗon aɓen nan paya horkaƴere walla paya boseyaɓe taw koye min cuwa hebde ɗeɗon gueɗe so kala hen ko hefti min gurdata no min gurduno ni e saɗede nde min goni nde saabu so tawi woni joni neɗɗo dañi joni askida grave joni kono mbimami ni wuro ngo ala oto koma min ƴeewa saret min pawa hen neɗɗo gañiɗo walla ngaruɗo min jaɓana cuuɗi cafrirɗi ko wayno horkaƴere walla poolel jawɓe walla nden weyndu bosaɓe wa amma hamadi hunare ɗum noon won toon ardama irsa e nder jammago en nokkuji so tawre toɓo ari firti ko neɗɗo o so tawi Allah ɓurani fodde balɗe makko ko ɗon heddoto par ce que so tawi toɓi caggol ngol waɗi haɗidi ko goto gañino walla goto ñawno tatonnamo nawennamo en mbaɗi moye daba kamɓe fof so jaadi ndiyam mi sikki ko ayare ɗum tagui min ƴetta risque min pata hani yamɗam bippiri foof min puɗɗo ƴewno min lumbiri min lumbo min ɓenno ɗum ɗon ko hunde ɓurde labtude ala ko haaɗi kay so tawi wiyama wonde neɗɗo hoore makko muusiɗo joni walla o ñaamiɗo hunde walla wonko yani makko ɗo joni ƴewnoyemo pharmacie walla jeeyno kom il faut jalta wuuro ngo hayen hunde ala e makko hay tablette poɗɗa wa soɗɗo e nder wuuro ngo pour totta ɗum neɗɗo o so taw ko waɗi varié ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ko afongalu ko cellal ɗeɗon gueɗe ko gueɗe labtuɗe ko gueɗe ɓurɗe musde e wuuro men Waali Diala wuuri e dow muɗum min gurdam amen hen waɗi tampere saabu to min goni ɗo so kala amen bawɗo fawede walla bawɗo ratarede walla bawɗo sohlude taw wona min gummi min jeeyi ha mutuelle de santé poolel jawɓe min ngala safara kadi ɗo min mbawi ɗo yahde tan ko ndungu e ceeɗu weeli yahde kono so tooɓi a dañata ana jaruɗo aɗa andi ngaruɗo kam yiiɗi koko yaawi kono ɗum min daña hen caɗele min kewi to min dañi hen probléme uji e banggue jibingol ngu min jiiɗa yahde ŋatawere ɓendi hawra e tooɓi cangol no waɗi ndiyam min donkano min jaari ha min keeɓa hen tampere sa limiɗo galleji ɗiɗi tataɓo ene waɗi ɓinguel ene wiye cangol walla ne wiye julol walla ne wiye ɓulli holko saabi ɗum ko debbo garwatɗo henna hawra e ƴiwonde ne waɗi min pawa ɗum e saret min gara cangol he min tawa cangol ngol ɓennotako darda ɗon e debbo ha ɓinguel sama sa naate wuuro he cukalon ɗiɗon fof tata ɓenguel wiyete ko cangol walla wiyete ko ɓulli ɗen caɗele ne mawni amen no feewi min keɓata hôpital ko poolel jawɓe walla ɗum ala horkoƴere walla ɗum ala weelu boosiyaɓe so ndungu toɓi noon min mbawa hebde ɓen hay teeɗo min mbawa hebde ɓen saka ndungu o hay hunde min ngala hay hunde min ngala oto Allah waɗ kadi so neɗɗo yani ɗo joni wiyama ɗo e 1 heure ta so yettaki hôpital mayat koye lawol he par ce que to min gonɗo wuuro ngo ngo ala case de santé min ngala hôpital hay comprimé a heɓata ɗo e wuuro he eyyi to nde yeeɓi ɗo joni ko wayno cas dangereux ma ya poolel jawɓe e ɗum to hawle ndungu kadi waɗa saaha a heɓa ɗo joni malade gardama ɗo ha subaka min mbawa yaade eyyi walla mbaɗon saret pousse on ha ɓennon cangol ngol ɗum ɗo fof ko caɗele amen fof ɗum fof ko caɗele amen min jeeya on banggue min jogui caɗele mawɗe no fewi mi heeɓi subaka goto ɓesɓe ɗiɗo mayde subaka goto ñande mum ko ƴiwande calli ɗi ɗiɗi fof ne kewi ndiyam tomin jeeyi fof min donka yomin keɓɗo min natiri min garti goto hen goto min gartiri ɗum ɗo ha juma ɗo min dari ɗon min gande muɗum ha jomiraɗo jeeyi ɗum ɗon weeti subaka wayno garmi guila jamma wiyama calli nan coki ala to yeehe noddimi ɗo mbimi aha min nawi kaari kono min dañani min garti haalande ladde on noon sankima min gonno min kuufimo nde salata noddinte taw goɗɗo o maayi andi ɗum noon ko caɗele ko heddi ko somi itti ɗo neɗɗo mi nawa ɗum koye calli somin gaare cangol saret nawata min so tawi saret loorima min tellini jomum somin tellini min puusa sareta min ƴenga ɗum e goto jibini ko ngel cangol ɗum jibini joom gallam o haalni wi ɓene mbiye canguel ɓene mbiye ɓulli min ngala case de santé min ngala dispensaire min ngala hay tabal leɗɗe tan wiya ngal ɗo tabal nan hakkude Sinthiou Poolel e Waali Diala yo mbaddu ngal ɗo tabal aɗa yiya debbo garwa ɗo hawra e cangol wamene doga donc on taccude jooɗon ha jomum jibinata cangol ɗo ɗum waɗi watti yimɓe jiiri guite mumen jomum ƴetteɗo e saret ronka taccude e cangol jibina cangol ɗo aɗen ɗum ko caɗele so tawino min mbawi hebde ganduɗa suudu safrordu wontana min hakkude amen e Waali Diala ɗo cangol ala ɗo debbo garwi tan no wiyete dispensaire tawa min mbawi rendude Waali Diala Sinthiou Poolel Poolawlu keɓa suudu mumen safrordu ɗum ɓurata wallude min
par ce que gure kodduɗi. min jogii ɗo suudu safrirdu cuuɗi ɗiɗi kañƴi fof seeɗa gon marchandé amen en woto woni poolel jawɓe ɗo min kaldo e ma o ndumi tan hikka ko hakkude Wourossogui e Matam kala ɓiyam mo nawmi toon walla kala issa mo nawmi toon reedu mum ceekama so yettima poolel tan wiyata ko kala wiya Wourossogui wiya Matam ɗo ndumi hikka yetto tan ɓiyam reedu mum ceeke ɓinguel yaltine deuxiéme hôpital ɗo ko poche yaɓe ala fof moƴƴi amen minen a fewani amen to banggue cellal ɓalli kay min ngala koy min ngala docteur mum min ngala jomum mum min ngala hay goto mum moye Matam kaaɗi fof ɗon kadda a nani caɗele ɗe mbiyama wuuro ngo caɗele ɗe ne keewi tan ɗum ɗon ɓuuri wonde priorité minen min ngala hay case santé ɗo e wuuro he te gure poɗɗe ni Waali Diala Sinthiou Poolel Pool Awluɓe minen ndendi hay école oɗo minen suwaɓe amen janggata hen kono min ngala case santé saaha poste santé fof ko mamin jalta te yaltude wuuro ngo waɗi ko nder ko bloc ngo waɗi par ce que fof ko calli perli kala hen ko saɗede nde min jogui emin jogui booɓe nan ɗon e mbayi leydi ene poti wawde waɗede poste santé hay centre de santé ene wawi mahede ɗo par ce que emin jogui booye mum emin jogui population bawɗo safrade hen kono fala budde min ngala tomin keeɓi emin gueeri autorité ji ɗi yo mbattu hakkillaji koye département he min jeeya koye région Matam min jeeya emin ñaagui yoɓe mballu min min ngala de moyen min ngala kadi hay yurnotoɓe ni ganda hol caɗele amen suudu safrirdu ɗum ne kadi ene jeeya e goƴaji amen to min gonɗo min ngala suudu safrirdu so tawi wonko heftiɗo neɗɗo ko wayno no mbiɗa ni woni askidaji walla mana ko debreeru mana garfiɗo ma ronde e saret nawe mana hajude gure hay oto mo ene ƴetta ɗum ɗo ni ala sahaji kadi so tawi ko wayno ndunguji ɗi mana hajude ndiyam ɗam jokkodiri ɗum fu ɓuuri wonde mana hajude caɗele eyyi ɗum kam min ɓooyi wullitade ɗum kono ha joni haɗa ko min jii hen min jogui hen saɗede saabu santé hande so wona min jeeyi poolel jawɓe min ngala woni so caɗele no santé o foof e waade noon ko woɗɗodirde nde e caali ɗi lombade hakkude amen ɗum ko caɗele e banggue rewɓeɓe par ce que so waɗi programme jamma hawre toɓo emin keeɓa caɗele no feewi heddi noon kono Allah ñawri fo rewre kono ɗum kay ko saɗede wasde hebde case santé ma walla hôpital hamin mbaɗi erango spécialement puisque ɗum koye président Macky Sall ko min kaldata kala goɗɗo foof mbaɗi hen junngo mum kala poɓɓuɗo wallata ko yummon jomajo min mbaɗi chef de l'état Macky Sall komin citoyen ji komin ɓiɓɓe Sénégal naaɓe no Sénégal naaɓe gondoni Sénégal naaɓe foof kono wona ujunaji 5 neɗɗo to finata ujunaji 5 neɗɗo ma ko ɓuuri ni sa welama mbiya jooɗo ngala case santé ngala hôpital ɗum sa wiyama ne woodi hande e Sénégal a wawa ɗum jabde kono ne woɗɗo e Waali Diala Sinthiou Poolel e Poolel Awluɓe Thank you.